den fas bangi meɗen jabu ha joni ko aadi ɓe ma e sehilaɓe ma e bande ɗi pullo keɗo toɗo inde ma welto e keɗotoɗo bande o welto kala mi weltino bande ɗo aduna ko jiiɗa ko e ñalaɗe wurde bonani mayde bonani ɓuuri bonde ko wadde ñalaɗe so neɗɗo wuuri aduna sinaka so ma yi majji gaƴe holla ɓiɗɗo pilleli o tirgi docteur wasno jaatigi ɗanɗo satano ladde naata partude ɗen kalda e ba abou alassane wi baguere dangal sa wagliti deuxiéme phase o wi sukaɓe mbaɓe joɗodaɓe ɗo ɓe o wi ko sehilaɓe makko kadi ko yidɓe makko o wi sukaɓe fuɗɗo weltinideɓe ɗoɓe o wi wallahi ko yiɗodirɓe tan joɗiɗo hande o wi tamamandi mago to e tesiɓe e dow inde Bacoumba Diabil e ba Nenel Diabil e ba Nafi Galo e ba Aminata Galo inde mabɓe jettode mabɓe oɗa hen bani bille koyno jaballu tedduɗi lori kini kettuɗi gallaɗi newɗi o rokkima ɓi nagge ba pullo ba a yebbi mo wata ko wona jikku moƴƴere ko jikku bonde kadi ko jikku ko jiiɗa eddi moɗi kala ɗon sudu muɗum albar tan adi nanede adi eɗa ɗi hokkede hokkama wawi jogade